Ujo walli fi Cheikh Salih Fawzan al Fawzan. Yo Allah juuti balɗe makko ɗen, moƴƴina battaneji men en fof. Nde o walli fi nden, o suuti ko ɓuri himmude kon, ko ɓuri sellude kon e ñaawooji fiqhu, o waɗi e nde deftere ɗo, ko nden wonɗen e janngude. Ɗo en naati e dambugal fi hajju ngun gila e ɗiya darsuji meɗen feƴƴunooɗi. Hannde ko ngal dambugal ɗo wonɗen e janngude, o waɗani ngal unwan, "Babun fi shuruti wujubil hajji ala al mar'ati wa ahkami niyabati." Dambugal yewtowal fi shartiji waɗɗagol hajju ngun e hoore sonnaajo on. Ko shartiji honɗi timmanta sonnaajo on haa tawa hajju waɗɗike mo? E ñaawoore lontagol goɗɗo hajjana mo, ma lontingol goɗɗo fiyo hajjan mo. Ko ɗiɗo piiji ɗiɗi woni ka nder dambugal ɗo, ko ɗiɗo karamakojo on faala en sifanaade sonnaajo on fiyo hajju ngun waɗɗo mo. Ko shartiji honɗi e honɗi o timminta? Tawata si tawi ɗin ɗon timmaali, haray hajju waɗɗaaki mo kanko few. Si o maayi, o landitortaake. Ko fii honɗum hayno hajjoya? Ɓay hari huunde kaari alaa. Ko non kadi mo lontike goɗɗo ka hajjugol, ko honno o gerdata? Ɓorde anniyagol ngol, ko honno o anniyorta? Haa e golle hajju ɗen ton, taw si ka o hewti wo, ko be o fillito wonde awa ko kaari dow mi woni e waɗande ɗum ɗo. Masalan, si o yaha tarto suudu Kaaba ɗum, tawaful al-qudumi ma tawaful umra, ko o wiyata mi annike tarnagol kaari. Si mo yahde Safa Marwa kadi ko wano noon, si ko wongol Mina ko noon, si ko daragol Arafa, si ko Muzdalifa, si ka ko honno, ɗum ɗon fof no haani ka annde. Kanko lontoto ɗon o annda ko honno o gollirta ɗe golle ɗe o lontina e muɗum. Ko ɗen ñaawooje ɗon ɗiɗi, hannde ko ɗen ɗon tun woni ko janngeten. O wi ɗo kanko yo Allah yurme mo, yurmina en en fof. "Al hajju yajibu ala al muslimi dhakaran kana am untha." Hajju no waɗɗi, no waɗɗo julɗo fof, woni ko o gorko, woni ko o suddiiɗo. Hajju no waɗɗo mo, lakin kono noon, yushtaratu li wujubihi ala al mar'ati ziyadatan amma sabaga min ash-shuruti wujudu al mahrami alladhi yusafiru ma'aha li ada'ihi. Ɗen anndi en janngino shartiji telen ka gorko haa e suddiiɗo, shartiji ɗi ɓe kafi ɗin. Fii yo hajju waɗɗo on tigi, en janngino ɗin. Wonde be on tigi wona julɗo. Ɗon gorko wo suddiiɗo wo. Sharti fii yo hajju waɗɗo mo yo taw ko julɗo. Si on tina julɗo, woni ko gorko, woni ko debbo, haray hajju waɗɗaaki mo taw. Ko waɗɗi mo ko yo woni julɗo taw. Ɗiɗi on, yo taw ko hellifaara, ɗon gorko wo debbo wo. Tati on, yo taw ko timmuɗo haqqille. Nayi on, yo taw ko o selluɗo. Jowi on, yo taw hara himo taagana. Jeego on, yo taw hara ko kanko jeyi hoore makko, maana ko o dimo fewjanowo hoore muɗum. Ɗiɗo shartiji, woɓɓe no ɓeydi ton, yo taw hara laawol ngol hakkunde ma an wonɗo e hajjude on, e nokkure ka hajjete ɗon, hara hakkunde ɗon laawol ngol hoolaare no woodi e maggol. Sakkotooɓe piya yimɓe, jatta jawle maɓɓe ɗe, ma wara ɓe, hara alaa ɗon few. Ɗiɗo shartiji, gorko wo, debbo wo, hiɗi shartina e hoore makko. Jon non o wi sonnaajo on kañum no shartina kadi fii yo hajju ngun waɗɗo mo e ɓeydagol e ɗii ɗi jantiɗen law, wujudul mahrami, woodegol juumu haram makko on, kanko sonnaajo on, alladi on juumu haram makko, yusafiru ma'aha, mo o yaadata e muɗum, li adaihi, fii tottugol hajju mum. Hombo woni juumu haram debbo? Juumu haram debbo ko mo ɓattondiri ka enɗan, maa ka muynan, ko tawata gasata e alhaali wo alhaali ka dewgal wona hakkunde maɓɓe. Oɗo woni juumu haram debbo. Gorko mo tawata, sabu enɗan wonɗan hakkunde maɓɓe ɗan, gasata ka o ƴetta mo e alhaali wo alhaali, pooma. Ma sabu ɓe muynudugol gooto, ɗon ɗon kadi harmini hakkunde maɓɓe ƴettere. Amma ka enɗan ɗa, ben makko no nder ton, e soro makko, e ɓiɓɓe makko ɓen, taaniraaɓe makko ɓen, e ɓe o kafi jibinɓe. Jibinɓe ɓen hara ko ɓe gooto, ɗum ko neene gooto, baaba gooto makko, ma ɗum baaba gooto makko, ma neene gooto makko tun. Ma hara ko ben makko ɓe kafi jibingol, ma yumma makko ɓe kafi jibingol. Ɓe ben makko kafi jibingol ɓen ko bappa makko, neene gooto, baaba gooto ben makko, ma baaba gooto ben makko tun, ma yumma gooto ben makko tun. Ɓe yumma makko kafi jibingol ɓen, yani kafi jibinɓe, ɗum ko kaaw makko, neene gooto, baaba gooto, yumma makko, ma baaba gooto, yumma makko tun, ma yumma gooto, yumma makko tun. Ɓee ɗoo e ɓiɓɓe banndiraaɓe makko ɓen, masalan, neene gootooɓe makko, ma neene gooto, baaba gootooɓe makko, ma baaba gootooɓe makko tun, woni rewɓe wo, woni worɓe wo, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, ɓee ɗoo kadi ko ɓe juum haram makko. Telen ka enɗan, fayda ko ɓee ɗoo woni ko mi annditi ko. Amma bappan nden, ma kaawun nden, bappan nden woni hara ko mawɓe maɓɓe ɓen kafi jibinɓe ɗum. Yani jooni, denɗan, wano denɗan ben on tigi, wano ɓii baaba gooto ben on tigi, ara ben makko e on ɗon ko ɓii baaba gooto ɓe, na kamɓe baaba gooto, ko ɓe ɓii baaba gooto ɓe. Enen non no fof haray ko bappa wiyeten. Ko bappa ma pati o, oye, kamɓe e ben an ko ɓe ɓii baaba gooto ɓe. Wonaa wi'ugol kamɓe e ben an ko ɓe ben gooto. Wonaa gooto woni ben maɓɓe, ben maɓɓe non ko gooto woni ben mum. Ƴawoyi dow. Enen aadama en yaara wonde goɗɗo no ƴetta sifa ɓen ɗo. Yani denɗan ben ma ɓen ɗon, si ko gorko, ko wiyata ko, si tawi ko miñan ben ma, wiyata ko bappa. Si ko koto ben ma, wiyata ko baam mawɗo. Si ko suddiɗo, ko wiyata ko yaaya. Ko non telen kadi ka neene. Denɗan yumma on tigi, si tawi ko gorko, ko ka on tigi wiyata. Si ko suddiɗo, ko neene mawɗo ma neene toso, ko ka. Kono ɓee ɗoo, wonaa ɓe juuma haram debbo on. Wonaa ɓe juuma haram debbo on. Itti e sikke denɗan makko, ma remme makko, e fii kala ɓe ɓattondiri e enɗan, ka denɗan e ka remme. Ben ma denɗan, ben oɗa e neene oɗa, ko ɓe neene gooto, baaba gooto, ma ko ɓe baaba gooto tun. Ɗum ɗon fof ɗan ɗon enɗan, ɓay haɗata ɓe ƴettindira. Idan wonaa o juuma haram makko. Ɗum ɗo ko telen ka enɗan jibingol, ka muynugol kadi, Kala kafuɓe muynaaɗo, gorko e debbo, ɓe muyni sonnaajo gooto. Haray on ɗon sonnaajo woni banndiraawo on gorko ɗon. O gastaa mo ƴettude abada. Hay si non naa ɓe leñol gooto. Hara oya, gorko on ko arabuujo, debbo on ko pullo, masalan. Kono ɓe muyni suddiiɗo gooto. Ɓe woni banndiraaɓe. Ɓe woni neene gootooɓe ka muyna. Idan, ko non jooni, hay si naa non fewndo wooto ɓe muyni, yani, naa zamanu gooto ɓe muyni. Masalan, wi'en gorko on, o muynu 2001. Debbo on ko fewndo ɗon muynini mo. Oya neene mum maayu, ma no woniri wo, debbo on muynini mo fewndo ɗon. Debbo on, kañum ko 2013, masalan, on debbo muynini mo kadi, kanko kadi. Kono ko debbo gooto. Idan, ɓee ɗoo ɓe woni banndiraaɓe. Ani, woɓɓe no sikka muynudugol ngol ko yo taw hara ɓe fow o wuundoto oya ɗaa, o wuundo oya ɗaa, ma o muynina oya, o pottina, o ɓanna oya kadi o muynina. Naa ɗum no woni wiyetee, naa ɗum wiyetee muynudugol. Ɗum ɗon men koye muynudugol jeyaa, ko naa ɗum ɗon tun. Hay si ɓe tawtindiraali fewndo muynugol ngol. Kono madama ko debbo gooto muyni ɓe, hay si tawi duuɓi 10, 20 no hakkunde muynugol oya e muynugol oya. Amma si tawi ko siinirɓe muynini ɓe. O siiniraawo ɗaa, o debbo ɗaa, muynini o jiwo on. Siinaa makko muynini gorko on. Wonaa debbo gooto ɓe muyni. Kono rewɓe ɓen ɗiɗo, ko gooto woni moodi maɓɓe. Taw si ɗum ɗon kadi no harmina, ko ɗon wiyetee labanul fahli. Masala, wattanen fondo e makko, ɓe no labanul fahli. O ɓiraaɗan ngaari. Kaari no mari ɓiraaɗan? No mari ɓiraaɗan. Jooni ɗan ɓiraaɗan, ɓe rewɓe ɗiɗo, ko hombo Alla waɗi sabu haa ɗan heɓi? Ko gorko on. Parce que ɓen rewɓe ɗo, si ɓe jombanoo ka fes, ɓe luttirii non, ɓiraaɗan yaltataa enɗi maɓɓe. Ka, ko muynine boobo haa o haara. No yalta wonde seeɗa ni, dihal ɓasa, so tawi jiwo on curbi haa no waawi yaltude. Kono ɗan ɗon ittataa heege. Idan, ko ɓay gorko on jombi ɓe rewɓe ɗiɗo, wondi e maɓɓe e cuuɗi, yiidi e maɓɓe e dewgal, haa ɓe ƴetti reedi, ɓe jibini. Ko ɗum waɗi si ɓiraaɗan yalti ka enɗi maɓɓe. Idan hombo jeyi ɓiraaɗan ɗan? Ko gorko on. Gorko on ko gooto. Idan, ɗo maanaa muuɗum fahin ko ɓiraaɗan gootan ɓe moyni. Fii kala ɗama yaltirɗa, ɗama yaltiriɗa. Wonno ɗum ko nokku ngootu, kono tiyo waɗaama tiyooji ɗiɗi. Oya tiyo no wipproto, oya tiyo no wipproto, kono wonɗan e arde ɗan. Ɗan fof ko e barrage gooto ɗan woni arde. Tiyo njano on ko gooto, ara haa nokku goo non, senndintina, waɗa tiyooji ɗiɗi. Donc, on ɗon masala ko masala yeddaɗo hakkunde karamokooɓe ɓen, woɓɓe inni ɗum ɗon kontataake e muynudugol, ɗum ɗon hatta ɓen ɗon ɗiɗo jombindiroya. Kono ko selli kon, ko wonde ɗan ɗon, ɗan harmine. No annomi hadis Aisha e oya bappiraawo muɗum ka muynan. Ngalani arte on détail. O ɗo wiyetee mahram sonnaajo. Karamokooɓe ɓen luutondiri fii o sharɗi ɗo. Sonnaajo, o heɓi kaalis ko sooda billet. Freeji fii hajju mum fof o heɓi. Himo selli ken, himo waawi yaade, himo waawi waɗde hajju mum fof. Kono o heɓaali siɗɗo makko hiɓɓuɗo e ɓee ɗo lintaaɓe ɗo ko o yaada. Jooni so yahay ko kanko tun e worɓe jananɓe. Taw si haray fayin hajju no waɗɗii mo, en inna yo yaw, yo windo yo portal voyage o yaha. Ka yo jooɗo o habbo haa ñande o heɓi E ɓe siɓɓe makko ɓe gasta mo jombude ɗo, juuma haram ko o yaada. Ma be o ɗaɓɓana goɗɗo fereji hajju ɗin fof, fi yo ɗowtumo. No yeddondira. Imam Ahmad, e ɓurɓe ɗuɗde ɓe karama koɓɓe ɓe ni, ɓen ɗum ko charte. Ko ɓe ɗum. Kanko debbo on tun o yahata hajju e alhaali wo alhaali. Ko o jogi moyen wo, ko yo jooɗo. Haa tuma o heɓi juuma haram. Imam Malik e woɓɓe goo, ɓe wi o, si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe, nunɗuɓe, anndaaɓe ɓee ɗo, hulaaka bone hakkunde maɓɓe e debbo on, hulaaka kadi goɗɗo no waɗoyi debbo on bone, ɓe hino wondi e makko. Si ɓen heɓike ko yaada e makko, haray waɗɗike mo yo yaw. Ko waɗi ko Nelaaɗo haɗiri debbo tun voyage ngol kon, ko hulangol mo. Ɓay ko imo jogii ko bonata. Jooni noon ɗum ɗon iwi, al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman, ñaawoore e ella mum on yaaday, si ella on ari, ñaawoore nden ari, si ella on iwi, ñaawoore nden iwi. Idan ko hulanoo kon daɗaama, awa jooni waɗɗike mo. Kamɓe ɓe ndaari maana on. Imam Ahmadu en ndaari kañum nasso on. Laaɗo maaki, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmayni, aw yawmin wa layla, aw masirata thalathati ayyam, illa wa ma'aha dhu mahramiha." Laaɗo maaki daganaaki sonnaajo gomɗinɗo Allah, gomɗinɗo ñalorma sakkitiiɗo, ka o voyageata, ka yaarate jemma e ñalorma, riwaya goo wi'i ka yaarate balɗe ɗiɗi, riwaya goo wi'i ka yaarate balɗe tati, sina hara himo wondi e juuma haram makko. No waawi wiyeede jooni, alaa ɗo ka yaarate balɗe tati. Si ko avion. No waawi kadi ko yaaratano balɗe tati teppere, si ko oto on tigi ƴetti, ko leereeji. Maa si ko moto, ko leereeji. Maa si ko terrain. Donc, jooni awa, kala ka yaarateno teppere balɗe tati, ɓay jooni no yaare leereeji, aray on hadis ɗon gollitirtaake ɗon hannde kadi naata o. Wona wasailu naql al haditha jogi itibaara. Wona transport, ko transportata kesum kon taskete. Ko woodunoo kon fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Woni ko teppere yaareteno balɗe tati, woni ko ngelooba, ɓayri ko ɗum waɗɗete, ma puccu, ma mbabba, ko ɗum wona e taskere. Tigi on, ko ka seppirte balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Kamɓe ɓe ni ɗum ɗo. Nelaaɗo fense fense naaki inni sina hajju, ma sina njulayaagal, ma sina ɗum ɗo. O wi tun daganaaki mo ka o yaha. Ɓe inni, "Nahmilul haditha alal umum." Ƴetten hadis on waɗen kala yaadu. Ɓe wi dagaaki debbo on ka o yaha. Ɓe addi ɗo dalilji bus. Ɓe yiyay ko on non kanko, ko dalilji haɗuɓe ɓen tun o addi. Dalilji newnuɓe ɓen o addaali. Ɓay ko ɗum ɗa o suɓi, ko ɗum mi tanjini, ndaaren mo. O wi, "Li annahu," sabu ko haani anndugol kon, "la yajuzu laha," daganaaki kanko sonnaajo on, "as-safaru," voyagugol, ma, setagol, ma ɗannagol, "li hajjin," fii hajju wo, "wala li gayrihi," wona goɗɗum goo ko wona hajju, "biduni mahramin," ko aldaa e juumu haram. Sabu daganaaki mo ka o voyage. Wona fii hajju, wona fii goɗɗum goo, taw aldaa e juumu haram. Hay si ko Hong Kong o yahata, hay si ko Chine, soodogol marchandise kadi. Hay si ko Bamako, ɗaɓɓoygol conci Bamako ɗin, hay ɗum dagaaki ka o yaha hara o aldaa e juumu haram. Kam karmakoojo ko inni, si tawi hay hajju ngu, ka o tawata ko yahɓe hajju ɓen ko ɓe hoɓɓe Allah. Allah wi yahɓe hajju ɓen, onon ko ka an arɗon, ko on hoɓɓe an. Parce que ko noddaandu an nooti ɗon. Ko min wi on ar. On ari, on wi'i, "Labbayka Allahumma labbayka," Allah o men nootike, hino men. Ko ɗum ton ko ɓe innata hajjo ɓen ko duyufu Rahman. Ko hoɓɓe Allah. Si tawi hay ɗum ɗo, hajju ngu Allah jaɓi, njoddi mum alaa sina aljanna. Hajju ngu Allah jaɓi, bakkatu on tigi on fof, Allah waɗay sabu maggu ngu yaafo fof, o arta tawa ɗum wayi o ñande yumma ko jibinnoomo. Hay ɗum ɗo dagaaki ka debbo on yaha, tawa o wonda e jiw mahram makko. Si tawi ɗum ko noon, haray ko yahugol fii somoyagol marchandise, haray ko ɗum noon dagi. Haray ɗum noon kan itte sikke ka. Kono aduna on feƴƴino ɗon jooni. Non wiyete, aduna on feƴƴino ɗon. Hannde mo wonde men, onon ko yimɓe ɓaawo ɗo. Hannde ko avion jewna e voyagireede. Donc hari ko yawgol e puccu e ɗum, a yaha e buruuji, no gasa hara hette so ɓe no soomi e ɗon e pitahum, ɓe nannga mo ɗon, ɓe ɗumanno. Jooni noon ɗum fof alaa. Ko avion, a ɗowtay mo kadi haa ka aéroport, waɗa formalité fof, acca o ɗumannike, o naati ka salle d'attente. Hakkunde ɗon, police no woodi ɗumanno, woodi goɗɗo hulata ɗon ta ɗumanno. O yaha o ƴawa ka avion o jooɗo, o haɓɓa ceinture, ngal immo ɗo, a safara nodda goɗɗo inna ɓeyngu an imi ga, o imi ga e leere kaari, o hewta e leere kaari, ko vol kaari jo o yaari, donc ko aéroport kaari o cippoyto, donc yaha habboɗa mo ɗon, hara ko miñam ma ne, e ma ko miñam makko, juuma haram, on yaha daro kadi ka aéroport ɗon, o gayna waggol formalité, o yalta o tawa mo ɗon, o watto e oto, o yaha o naatoya ka suudu. Ko ɗum hannde kadi wiyoton ɗo, honɗum hulɓini ɗo? No woodi ko hulɓini ɗo. Hulɓini ɗo kon taho. No waawi avion o mo immo ɗo, o yaha haa dow, mo fokkiti honto? Mo fokkiti Paris, aéroport Charles de Gaulle. Ko leer on mbo hewtata toon, ko e 16 heures maɓɓe. Immo ɗo nga yaha ka maayo wongo hakkunde Afrique e Europe. Goɗɗo yaltina pistolet inna, "He, Beyrouth, ma nokku kaari. Ale, Luanda." Ɓe nayi, awa dey, awa terroriste naati ga, awa ɓe winni ko men yarto ene. He, awa ta on gerto dey, awa ɓe fettina avion on. Yaare ka ɓe inni on yaaru toon. Gaya nga cipporoya Beyrouth. Koto makko, koto ɓeyngu ma wonde no habbi mo Charles de Gaulle. Inni a ɓe, ko otage ɓe, kono ɓe hettike, ɓe naɓi ɓe hôtel. Fewndo hi ɓe hôtel, jooni no ndaarede ko honno ɓe, e vol ɓe heɓotta kadi ɓe ɗumanno. Ɓe yahi, ɓe naato e hôtel, an ko a, ya anndi ko honno ɗum woni e feƴƴirde toon. Aya, na rewɓe tun woni ka avion. Rewɓe no toon, worɓe no toon. A annda hannde kadi, a contrôle, a annda hannde kadi ko honɗum woni e feƴƴude. Donc, haa jooni, awa batte kulol ngol no lutti, hay so tawi kanko kulol ngol yahi, kono batte maggol no lutti. Kadi wonande voyage o, ɓen annduɓe ɓen piiji fof no feƴƴa nder toon. Woni jemma, no gasa, ɓeyngu ma no jooɗori toon e sagataji. Kamɓe heerondiri e jullere. Si ko jemma, ɓe ɗaninayi lumière ji ɗin, hawa yimɓe yo ɗaano. Piiji buy no nder toon yi'aama, nder toon jarribiiɓe ɓen no anndi awa hay si hewtoyta ka ɓuri hulɓinaade toon, kono awa no mawlindiri, no waɗiri piiji buy nder toon. Awa, relation ji no yuɓɓe ɗon kadi, awa hay si tawi bonki waɗaali, kono relation ji no yuɓɓindiri e ɗon. Donc ko honto wonɗa? Ko nokku kaari. Ah, ɗon jonnan adresse. A welii lan, ah, min a welii lan. Ɗon mi fiima on nangii lan fes, fiima on welii lan. Joni ɗon adresse. Awa, sa hewtoyaaka heyte to ma arta, awa ɗum ɗon jokkidira. Honɗum woni sabu on ko ɓe yiidu ka avion? Awa ɓe yewtidi ma ka salle d'attente, ma ka hôtel, ma ka ɗuma, ha mo ɓe haqqille mum nangi oya. Ha jooni, kon ko hulanoo, sikkuɓe ɗum iwi ɓen no lutti. Na wonde makko fof watta ɗum, kono ihtimal, tama'u wonde ɗum no waɗa, no waɗude, ɗum no woodi ha jooni. Amma Si tawi kanko wi'ugol tun, "Alhablu al gharib," jooni yo voyage, yo yahu. Ka o faala, o yawta ɗo ko Ganzo e nder lewru. Mi yahata Ganzo e nder lewru, on habboto lan ɗo ara, dangoto koy, koy, koy. Taɓe turtu ka lekkol de. Kippe o Ganzo, ko hôtel ji, ko no metti fii nder ton, piiji buy no nder ton. Wonande voyage juɓe e rewɓe jula musuɓe goo, o annday, no woodi e maɓɓe feewɓe, kono no woodi kadi ɓe feewaa few. Ɗon no yimɓe diina, hulooɓe Allah, ɓe tawata haaju mum alaa e ɗum. Kono woɓɓe goo tawata naa diina jogitiiɓe. Wonaa moodi aynoowo jogitiiɓe. Wonaa juuma haram ñaaɗoowo wondi e maɓɓe. Ɓe wiyetee kon huleteeɗo alaa Allah salataako, no ɓe wiirata non. Ha! Non piiji no nder ton ko waɗi, sonnaaɓe ɓen ɓe yiɗaa waɗde fereeji few. Sago maɓɓe piiji ɗin fof ko yo rew ka moosugol e ka mawlugol e piiji goɗɗi goo to. So a hawta ɓe, moƴƴi hankadi ɗum ɓe jala, ɓe ɗappondira, ɓe ɗumanno. Si ko hôtel sago maɓɓe, ko naa yo ɓe waɗu fere hôtel. Donc, si ko ka douane, ɓe haɓɓito naa ɓe dédouane ko ɗumanno. Si ko fii transport, ko ɗum, si ko ka ñaamete, fof sago maɓɓe ko yo ɓe yowe hoore yimɓe ɓen. Jooni noon, woɓɓe ko yowetooɓe hoore mum ko yettesooɓe ɓe, kamɓe kadi ɓen hay piiji ɗi yaarata ni tun. Awa haray ɓe rewte nokku goo. Donc, ko ɗum ɗon waɗi Nela sallallahu alaihi wasallam inni debbo tun wota o voyage. O wi, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, "La tusafiru al-mar'atu illa ma'a mahramin." Debbo yahata, voyageata, si wonaa ara mo wonde e juuma haram makko. "Wala yadkhulu alayha rajulun illa wa ma'aha mahramun." Gorko janano naatata ka o woni ɗon, kanko debbo on, ɓe weddoo kamɓe tun, si naa hara debbo on no wondi ton e juuma haram makko. Ɗum noon ko si naa Afrique, maa la Guinée ɗo. O tun goɗɗo arata. "Salamu aleykum." "Wa aleykum salam." "E on to Oustaz Kaare no ga? Ceerno Kaare no ga? Moodi Kaare no ga?" "O, ɓe alaa ga, bisimilla, wone nder ga. Wone ga, wone ka salon ɗon." Anna julle. Non tigi jooɗo. No gasa o addoya dute. Kono ko ndiyam ɓuuɓuɗam faa ɗo ka ko yara e wulɗam ka ko ɓuuɓuɗam. Jus on ko on ɗum nafoto ɗon. Ko Vimto o, adda Vimto, yara. Awata no leppito. Suddiiɗo ko seytaane. Bi maana na kanko woni seytaane, kono e makko huunde nde seytaane cuɗi haa feƴƴiti. Ɗon hay si tawi ko ustaas en, si tawi debbo on ari e meleketeere ɗon, naala to haa jooɗike takko ɗon. Awa ɓe fewtondiri ɗon, ɓe ndaarindiri ɗon seeɗa, ɓe moosindirani. Haray awa liimaanu on no moltaade doy, yaltira doy, ɗo mi alaa place ɗo. Hein? No hulɓini, accident ji buy no waɗde e nder ɗum. Hein? Woɓɓe ko worɓe ɓen woni addude, wano fonctionnaire inna no fini, awa piiji ɗi no udditi, addoya ɓe gollidata fof, awa présenta, ko monsieur Kaari ni, ko monsieur Alsayni Sow, ko menen wondi nokku gootum, ko ministère gooto men woni e gollude, donc ko menen woni fayda e bureau ji gooti, donc, c'est Alsayni Sow ko madame on ni, ko rowande am ƴetti mo. Heɓi ɓikkon gootum taw. Awa, ça va? Ah, vous allez bien, hein? Merci. Awa, addoyde on gurmande, ɓe adda ɗon tawa. Monsieur Alsayni Sow no leppi ɗo de. Oya kadi ndaar tawa o no ɓuri moodi an darnde, no ɓuri mo ŋari, no ɓuri mo rawnude, no ɓuri mo ɗumannaade. Hara ko o ƴettunoo mi. Awa, si monsieur Sow aroy ɗon tawi monsieur Bari alaa toon. Salmini, ko monsieur Sow. Ah, oh, bienvenue, bienvenue. Wone nder ga, bisimilla. Ah, wone ga, wone ga. Ɓe alaa ga, no fen ɗo, ɓe ɗumanni, ɓe yalti toon. Ara jooɗo ɗo. Oh, Dieu, mon Dieu, jooɗo ɗon. Ah, monsieur Sow e madame Bari. Wono e neeɓoyi, neeɓoyi. Goɗɗo innama, ah, enen. Monsieur Sow no ara ɗo ko sukki de. Non, ko weldiɗo an o aray tun. Wattani yila. O jooni o sukkini argol ɗo. Menen jooni ɗo, mi yiyay o aray ɗo wonde wona ga haa neeɓa. Fewnde alaa ɗo, o fayda aray mo ga. Ah, non, watta ɗum. Wattan yila. Hannde goo tun. Gasa wayno ɗon, miɗo fala ya ɗo Kindiya, mi ari o faɗɗi janngo. Awa, on jaaraama, yo Allah reeno ayna on. A debbo no fala, yo heña. Ɗo hewtuno ɗa, monsieur Sow, ɓe alaa ɗo ɗo. Min tun woni ga. Yaha wonoya seeɗa, bakitoyo haa o annda fewndo ɗo, ɗum gasa, ndoliwal ngal nanngi. O yiltoyo, tawa monsieur Sow no nder ton. Désolé. Almuhim ko sharia on inni wota waɗu kon, haray goɗɗum no nder ton. Parce que Allah no anndi fii neɗɗo. Ko waɗi kon hakkunde gorko e debbo, himo anndi ɗum. Himo anndi on eman wonɗo ɗon, on kuuran wonɗo ɗon, ngol ko pooɗata ɗon kon. Ko ɗum waɗi so o wi'i ɗum yo woɗɗindire haa sina laawol no newnira yo on ɓattondir non, ta ɗum ɓattondir. Si ɓattondiri tun huɓɓay. Ko plus et moins. Ɓe taki cu. Waɗa ñaw. Kisan si fotti na ka haani fottugol ɗon. Plus et moins no fotta. Si fotti jooni ka ampoule ton problème alaa, huɓɓay ndey. Kono so ittu tun ɗa hoɓa, ɗa hoɓa, ɗa takkindira, na ka haani takkondirde ɗon. Ñaaɗay jooni. Donc, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, naatata ka debbo on tun wonno si naara mo wonde juumara makko. Rawahu Ahmadu bi isnadin sahih. Wa qala rajulun lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni uridu an akhruja fi jayshi kadha, wa imra'ati turidu al-hajja." Fa qala, "Ukhruj ma'aha." Gorko go ari wi'i Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, "Miɗo faala yaltude yaada e konu kaariw." Konu fokkutungu waggol jihaadi. Nokku kaari. Lan faala yaade mi winndoda e maɓɓe ɗum, mi yaha, mi waɗoya jihaadi on. Kono ɓeyngu an fokkiti hajju. Mi anndaa honno mi waɗa. Laaɗo maaki, yaltudu e ɓeyngu ma yaadon hajju. O wi yilto jihaadi. Yaade e ɓeyngu ma hajju. Nelaaɗo yilta mo yahugol waɗoygol jihaadi. E baraaji ko woni e ɗum. O yilta mo ɗum fes, fii yo yaade ɓeyngu makko hajju. Sama kala laaɗo nan. Wa fi sahihayni, reka selluɗe ɗiɗi. Wonde ɗon on riwaya wonɗo ka sahihayni ko ni o wiiri. O wi, "Inna imra'ati kharajat hajjatan." Ko o gorko gooto goy. Kono riwaaji ɗi no serti. Gorko on ari wi Nelaaɗo, "Ɓeyngu an yalti hajjoygol. Wa inni ktutibtu fi ghazwati kadha." Min non mi winndaama yahugol hare kaarijo. Qala, Nelaaɗo maaki, "Intaliq." Départ, yahu, dogu. Fa hujja ma'a imra'atika, hajjida e ɓeyngu ma. Wa fi sahih, ari ka deftere sellunde ko Sahih Bukhari wa ghayrihi, e defte goɗɗe goo, la yahillu limra'atin tusafiru masirata yawmin wa laylatin laysa ma'aha mahramun. Hadis ɗo no fota e darteede ko honno woniri ka Sahih Bukhari. Ari ka Sahih Bukhari e defte goɗɗe goo, Nelaaɗo maaki, la yahillu, daganaaki limra'atin debbo. Daganaaki debbo, tusafiru, ka o voyageata, masirata yawmin wa laylatin, ka yaarete jemma e ñalorma, laysa ma'aha mahramun, hara o wondaa e juumaaran makko. Fa hadihi jumlatu nususin, ɗum ɗo ko joowere e ƴi'e. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itta ɗum en laaɗo maakuuji makko ɗin tigi, tuharrimu, no harmina, alal mar'ati, hoore suddiiɗo, an tusafira, nde o voyageata, biduni mahramin, ko aldaa e juumu haram makko. Yusafiru ma'aha, tawa on no yaada e makko. Sawa'an kana safaru lil hajji, foti non voyage on ko fii hajju, aw li ghayrihi, maa ko goɗɗum goo ko wonaa hajju. Wa dhalika, ɗum ɗo ko haɗira, li ajli saddi adh-dhari'a, ko fii uddugol laawi, anil fasadi, gaayi bone. Ko fii uddugol laawi hewtinooji bone. Wal iftitani, e fitinorgol, minha, e debbo on, wa biha, e makko kanko tigi, taw o fitinor worɓe ɓen. Ko laawol uddugol. Ɗum ɗo ko Nelaaɗo maakiri ɗi maakuuji ɗo fow, harminani sonnaajo o yahugol kanko tun tawa wondaa juumaaran makko. Ko fii honɗum? Wonaa wonde ma ko debbo voyage ɗo, hara aldaa juumaaran mum fof watta ko boni. O wi'i kono, ko uddugol laawi ka boneeji rewata, maa ka rewete hewtoye e boneeji. Hay si fuɗɗoode nden no dagii, kono uddee ɗon, sabu na si jokkii, jokkii, no gasa ko harmi yaltoyay ton jooni. No jeyaa e dalilji ɗin ka sharia, kala laawi ɗi tanƴinaa ɗum ɗoo, si udditaama tun, bone yaltoyay e muuɗum. Hay si ko moƴƴi no nder ton, ko dagi no nder ton ka fuɗɗoode, udden ki, wi'en en uddii kisal. Sabu na mulugol bone on, haɓugol bone on, ɗum no ardinaa yeeso e dii waɗugol nafoore nden. Si tawii a waɗay nafoore, kono bone yaltoyay nder ton, accu ɗon nden nafoore ɗon ɗa e waɗde. A jaaraama. No wayi ɗum ɗo, no jeyaa e ko watta mise kadi e ɗum, uddugol laawi bone. Sa anndi jooni goɗɗo so hendike e o raisin, inabuuje ɗen, kanko ko henken o moƴƴinta ɗe. Inabuuje ɗen no dagi ka ɗe ñaami. Ma o bansuma, ma o ko ƴeewte Guinée Bissau ko honno? Yalage. Wano o yalage. No dagi ka ƴetta ñaama. O dagi ka ñolna itta, hetta kundirre nden. Kundirre nden, sa fusi, haray ko won nder ton kon, nenndi ndin no wawi wona tiga. Ƴakken no fof dagi no, dagi ñaamugol, dagi ƴakkugol. Kono, ngi ñiiri ñiiri wi, ɓe ñolna ɗum, moƴƴina ɗum beere. Sa anndi on tigi si hendike ɗum ɗon kañum ko beere moƴƴinirta, dagaaki ka yeeyaamo ɗum jenen, on no wiyete yalageeje ɗen. Sa anndi so hendike ko dagi o moƴƴinirta, maa ko yo ñaamu kono dagi, haray no dagi. Jooni oɗa, si tawi wonde o ñaamay, wonde o moƴƴiniray beere, a anndaa noon ko honɗum e mum o watta. Ka uddugol laawol bone, so lanndike ma innu noon, fewndaaki, ma mi yeeyataama. Fii kala no gasa, so hendike ko o ñaama kanko e ɓeynguure makko. Kono ɓay tun no anndaa wonde o moƴƴinay ɗum beere, haray dagaaki. Ko ɗum, ko ngol laawol ɗo, nde wonnoo debbo fitingol worɓe ɓen, ɗum no weli fii. No welani mo fii. So wowli seeɗa ni, no woodi manière no wowlirta noon, pap, hara yiite huɓɓi. Jooni noon, si tawi mahram makko no ɗon, mo anndi piiji goo so sa waɗde, bappa makko no ɗon, kaaw makko no ɗon, ben makko no ɗon, koto makko no ɗon, ma ɓiɗɗo makko no ɗon, no waɗi piiji, o suusta wi'ugol ɗon o leppitoto worɓe jananɓe, ɓe lanti mo so feeti kisan. Kono kanko tun o weƴƴitike hay gooto, huleteeɗo alaa, Alla no salii, kono fewndo on yani o waɗaali fii ta waɗu. Ah, aray no hulɓini, moƴƴi no. قال الإمام أحمد رحمه الله: المحرم من السبيل. Imam Ahmad wi'i, heɓugol mahram on ko من السبيل jeyaa. Ko heɓugol, ko, yani ko katta, لمن استطاع إليه سبيلا. Heɓuɗo laawol fii hewtugol ka suudu Alla hormanteendu. Heɓugol laawol ngol no jeyaa e muɗum telen sonnaajo on heɓugol mahram. So heɓaali mahram haray laawol heɓaaki. فمن لم يكن لها محرم, mo maraa mahram, لم يلزمها الحج، لم يلزمها الحج, haray hajju waɗɗaaki mo, بنفسها ولا بنائبها. Waɗɗaaki mo kanko e hoore makko, waɗɗaaki mo kadi lontotooɗo mo, na be o kadi o lontina. ومحرم المرأة, ko wiyetee mahram sonnaajo, jaka min mi hawju mo wowlude. هو زوجها, moodi makko no tawaa e ɗum. أو من يحرم عليه نكاحها تحريما مؤبدا. Mahara ko on mo tawata resugol mo ngol, dewgal hakkunde maɓɓe no harmi, harmugol haa poomaawol, بنسب, woni ko asko, nani ka enɗan, كأخيها, wano banndiraawo makko, وأبيها, ma ben makko, وعمها, e bappa makko, وابن أخيها, ma ɓiɗɗo siɗɗo makko on, neene gooto makko on, وخالها, ma kaaw makko. أو حرم عليه بسبب مباح, ma hara ko o harmiri, ko harmiri hakkunde maɓɓe ko sabu dagiiɗo. كأخ من رضاع, wano musiɗɗo ka muynan. أو بمصاهرة, ma hara ko sabu esirayaagal. كزوج أمها, wano moodi yumma makko. Ɓay mo ƴetti neene, mo ƴettata ɓiɗɗo on. Si on tino ƴetti neene jiwo on, haray on ɗon jiwo no harmi makko, hiɓe waawi yaadude. وابن زوجها, ma ɓiɗɗo moodi makko. Moodi makko no ƴettuno debbo goo, hiɓe jiidodi. On woni sagata. Awa, ben on sagata ɗon ƴetti jiwo. On ɗon jooni ko ɓiɗɗo. On no, yani, kanko debbo on jooni, on jiwo ɗon woni ɓeyngu ben makko. Hein? Ɓeyngu ben ade no harmi e makko. Idan on ɗon kadi sagata no waawi yaadude e on jiwo ɗon, ɓay jiwo on ko ɓeyngu ben makko. Lima fi Sahih Muslim, sabu ko ari kon ka deftere Imam Muslim, o andi jooni moodi nene on tigi e ɓiɗɗo moodi on tigi, ɓeeɗo ko sabu dewgal ngal ko ɗum harmini ɓeeɗa. Ko tawde on tigi ƴetti nene on, ko ngal dewgal ƴettugol nene on harmini ɓiɓɓe on ɗon debbo. Sabu on tigi ƴettugol o jiwo ɗo waɗi jiwo on harmi e ɓiɓɓe makko kanko gorko on. Ɗo ko sabu harmingol ngol ko musahara, ko esirayagal ngal, yani ko dewgal ngal. Ko wano noon, zawju ibniha, yani moodi ɓiɗɗo on tigi. Debbo, o jibini debbo, on debbo ɗon goɗɗo njombimo. Yani mo njombi ɓiɗɗo on kadi, hara nene on ɗon esira makko no harmi e makko. Idan on ɗon ɓen, ko maharam ɓen ɗon mo wawi yaadude esira makko hajji. Lima fi Sahih Muslim, sabu ko woni ko Sahih Muslim, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi," daganaki debbo gomɗinɗo Allah, an tusafira nde o voyageata, illa wa ma'aha abuha, sina haram wondi e ben makko, aw ibnuha ma haram wondi e ɓiɗɗo makko, aw zawjuha ma himo wondi e moodi makko, aw akhuha ma mo wondi e bandirawo makko gorko, aw dhu mahramin minha, mahara ko juumo haram immorde e makko kanko, juumo haram makko kanko debbo on, ɓe linta e ɓawɗa, ɓe gastamo jombude ha pooma. Ɗum ɗo yo woniri e fi sonnajo on, ko be o heɓa mahram, mahara kanko e moodi makko si hajji waɗɗon. Wa nafaqatu mahramiha, dépense juumo haram makko on, fi safari alayha, fi safari ka yaadu alayha, ko e makko fawi. Si kanko déplace juumo haram makko on, fi yo ɗowtumo hajju, ma ɗowtumo Hong Kong, ma ɗowtumo Dubai, ma ɗowtumo Chine, ma ɗowtumo Bamako, déplace o eni joni e miñan ɗowtan, ɓay daga ka min tun mi yaha. Ma koto an ɗowtan, ma bappa en ɗowtelan, ma kaaw ɗowtelan. Haray fere ɓen ɗon on, dépense maɓɓe o, ko kanko fawti, puisque kanko déplace. Wa yushtaratu li wujubi al-hajji alayha an tamlika ma yunfiqu alayha, ma yunfiqu alayha wa ala mahramiha dhihaban wa iyaban. Ma tunfiqu. Ma yunfiqu. No waɗɗi fi yo, no shartina fi yo hajju ngun waɗɗo o sonnajo, nde o heɓata jawdi ko o dépense hoore makko kanko, e o dépense kadi juuma haram wonɗo mo e ɗowtude on, yahugol wo, argol wo, e wongol makka ton fo. Si tawi feppondiranaali mo, kanko debbo on, heɓugol mo moyen yahugol hajju, e heɓugol moyen goɗɗo goo e jeyaaɓe e juuma haram maɓɓe, ma moodi maɓɓe, ɓe heɓi yahugol, feppondiraali. Jooni, si no feppondiri, koto makko no fokkiti. O inna, koto on yahi ka hajju, yii. He, ɓay min kadi lammari moyen hari ɗum fof miɗo habbi, mi heɓaali maharama mi yaada. Jooni, accu min kadi mi windo yaade, nani. Ɗo, de, haray, dépense maharam makko on fawaaki mo, parce que maharam makko on no yaade fi hajju muɗum. Allah waɗi feppondiri ɗo, Allah ɓortimo dongal ngal. Kono si o wi koto, miɗo faala hajjude. Kono l'islam no inni o min tun mi hajjoyta. Ko be mi maharam ko ɗowtan. O ina, awa, sa déplace alan ɗo, min mi mara goɗɗum koy. Ɗo ama no ɗowtude mi fe, ɗo mi kipa e fus. Awa, go kiru ceeɗu. Ay, naawa. Ɗon haray, ko ɗo wi'a haray fereeji maɓɓe ɗin, kamɓe ɗi ɗo non, yahugol wo argol o ɗe piiji ɗin fof, haray ko hoore debbo on fawi. Wa man wajadat mahraman wa farratat bit ta'khiri hatta faqadathu ma'a qudratiha al maliya Intazarat husulahu, fa in aysat min husulihi, istanabat man yahujju anha. O wi, "Wa man wajadat," si woni debbo on heɓi mahraman, juu mahram. O heɓi juu mahram, ko o yaada e muɗum. Wa farradat, o welsindike. Bit ta'khir, sabu nennugol, o haami ɗon. Hatta faqadathu, haa o waasoyi noon jooni mahram, o hattoyke, o heɓaali mahram. Ma qudratiha al maliya, wondude e heɓugol kattanɗe makko noon telen ka jawdi. Hari himo mari moyen. Koto makko fokkiti, hajju inni jooni. Banndiraawo, ɓay anndi an tun gasta kay haa an tun hajju. Jooni no mino fokkiti. Ko watta jooni yaade nge ngal ɗo. O ina, "Ah, no, fen ɗo mino tañini conteneur an on cippoto ɗo. Fewno haray hajju ngun artaali, artaaka. Jooni mi alaa yawde fewno ɗo." Mo jogii moyen no hajjira. Imma ko moodi makko fokkiti hajju, ma juu mahram makko fokkiti hajju. O heɓi do mahram. O welsindo ɗon. O inna tigi on haami, haa ko arata, haa ko artoyto. Ko arata noon, o inna mo faala yaade. Jooni noon mahram alaa. Moodi makko yahi no arti, fen ɗon koto makko fokkita, bappi makko fokkita. Intazarat husulahu, ɗum yo habbo, haa o heɓoya, o gasa. Wonno, o nana, bappa makko no saati ko artoyto, ɓe yahay. O ina jooni mi habbo haa ko artoto, min e bappa an en yaada. Ma kaaw makko. Almuhimmu on, imo tanƴini gooto e juu mahramɓe makko ɓen, yahoyay ma fewndo ɗo o mara moyen. Ko o déplacira juu mahram makko, dépense makko o juu mahram makko o. Kono mo tanƴini ko arata ma ko artoyto haray o heɓi. Si mo tanƴini ɗum, yo habbo ɗum. Fa ida aysat min husuli, si tawi noon o taƴike fes heɓugol juu mahram mo hajjidoya. Imma e fereeji on ɗon, o anndi hannde kadi juu mahram makko ɓen fof ko ɓe hajjoyɓe. Ma o, ɓe no woodi ɓe hajjoyaali, kono o mara capacité ko o naɓira, o yaara kanko o, o ƴetta kadi juu mahram, o taƴike few. Waray ko on no watta, o wi, "Istanabat man yahujju anha," yo lontin goɗɗo ko hajjana mo. Imma o yoɓana goɗɗo ɓorde Conakry ɗo, masalan, ɓorna mo fereeji ɗin fof, on yaha hajjanoyam. Ma o yoɓoya ka ɓatti Makka ton, ma lekkol ɓe wonɓe ton ɓen, o yoɓa ton goɗɗo on hajjana mo. So o taƴike fes, o anndi o waawata, kanko kan o heɓata juu mahram ko ɗowta mo few. Imma no wirde noon juu mahram ɓen fof ɓe hajjiino, gooto jaɓaali wakkilaaki hannde kadi, ma, yani, ɓe mara moyen, o heɓaali kan kadi ko waɗa fere déplacement maɓɓe on. Ɗum ɗo, madhab Imam Ahmad on ko ni yaari. Ɗum ɗo wonno fatwa Cheikh Ibn Baz en, Cheikh Uthaymin en, e karamokooɓe ɓen toon fof. Kono ka sakkitoore ɗo, ɓe yiltike fatwa on, ɓe tawti Imam Malik e wonduɓe e makko, wonde si tawi hoolaaɓe, groupe hoolaaɓe kelɗuɓe, ɓe no wiirɗen noon ɓe tawata hulaaka hiɓe fitini debbo on, ɓe jaɓata kadi debbo on goɗɗo fitina ɗum, ma goɗɗum waɗa debbo on few. Ɓe dankoray mo, ɓe hiwiray mo, wa si tawi kanko e juu mahram makko wondi. Ɓeyni si ɗum heɓike, haray no dagi. Ɓe ndaari alhaaliiji ɗin, jooni fereeji fi hajju ngun no satti. Si ɗum wi'aama jooni, ƴettaama mazhab Imam Ahmad, sonnaajo ɗuuɗataa hajjoyɗo. Fayda haray ko worɓe tun wona yaade hajju. Si wonaa ɓe tawata no ɓatti Makka ɓen. Amma iwooɓe ka woɗɗi, yoɓa millionji, millionji. Ɓen ɗon haray sonnaaɓe ɓen haray ɓe wonu ko cuuɗi ɓe danko ɓiɓɓe ɓen. Kono hajju, wiyataake hajja kaari, haray waynondiraama e hajja kaari fayda. E ndaarugol kadi, jooni sécurité wonɗo ton on, si tawi, si na hara ko debbo faalaaɗo waɗde ko boni, hay ɗum o yanngoyto haa si laato, ma ronka laataade few. Tawde jooni mo wondi e groupe. So yahay ko kanko e groupe on. So aray kanko e groupe on. Ka ɓe waaloto fof no annda, fof no kipa. Kanko tun alaa ka o molto o yaha. Hajju ko golle ensemble. Si tawi jooni wiyen ko agence o yaadi, agence on ka wiyata ɗon ko nokku gootu. Nde ɓe yaha, ka ɓe yahata o ko nokku ko ɓe yaada, ɓe artida. Donc ɗon, hay si mo faala, ma goɗɗo no faala ɗumantinaade ton, laawol alaa. Ka rewɓe ɓen weerata ton ko feere, ka worɓe won ɗon ko feere. Donc, ka yahete ton ko, ɓay kon ko ñalawma wona yaarede. En tout cas, no, on fof no henti, no weeti, awa, ka yahe gunndo hun alaa. E ndaarugol on alhaali ɗon, ɓay ni tigi on, si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe heɓike, haray debbo on no waawi yahude, ko waɗi ella wonnoo ɗo on o iwi. Ko ɗum, e fatwa ɓurɓe ɗuuɗde maɓɓe on sakkitiiɗo on ko ɗum ɗon. Haray, yen tañini ko ɗum ɗon ɓuri fewndo ɗo nanondirde e yusru, neweende ko l'islam faalanaa yimɓe, julɓe ɓen kon. "Yuridu Llahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Hein? "Ma ja'ala lakum fi dini min haraj." Waɗanaali en ka diina ɓitteende. Donc, haray ɗum ɗon no holni, no hooli, mo waawi yaade hajju, si tawi groupe kelɗuɓe woni ɓe heɓike, no wiirɗen ni. "Wa man wajaba alayhi al-hajju", ɗo gasa fi sonnaajo on dartike ɗo. "Wa man wajaba alayhi al-hajju thumma mata qabla al-hajji", mo hajju waɗɗii ɗum, o maayi o hajjoyaali. Bi maana o haami ɗon, hajju ngun waɗɗike, kono o haami ɗon haa mayde ari tawi mo e ɗum. "Ukhrija min tarikatihi min ra'si al-mali al-miqdaru alladhi yakfi lil hajji." Yaltinte ka jawdi makko ndi o acciri ɓaawo, ka hoore jawdi tigi tigi ka fuɗɗoode. Yaltinte ɗon embere ko yonata fii fere hajju. "Wastuniba anhu", o lontinane goɗɗo goo, "man yu'addihi anhu", mo no totta hajju ngun gaay makko. "Lima rawal Bukhariyu", sabu ko Imamul Bukhari filli kon, "an Ibni Abbas", o itti e Abdullah ibn Abbas, yo Allah weltana mo kanko e ben makko e sahaaba ɓen fow, "anna imra'atan", wonde sonnaajo goo, "qalat", maakiino, "Ya Rasulallahi", ko an yo Nelaaɗo, "inna ummi", tabiti wonde yumma an, "nadarat", fodiino Allah, "an tahujja", nde o hajjata. "Falam tahujja", o hajjaali non, o hunni nden fodoore ɗon, "hatta matat", haa o maayi. "Afa ahujju anha", ene yo mi hajjan mo? Qaala, Nelaaɗo maaki, "Na'am, hii, hujji anha, hajjan mo, hajjo lonto makko. Ara'ayti, ndaari do, law kana ala ummiki", si tawino hara no fawino yumma ma daynu ñamaande, hara ñamaande no e hoore yumma ma non, yumma ma maayi, yoɓaali nden ñamaande. "A kunti qadiyatahu", ene a wonayno yoɓowo nden ñamaande, a yoɓaani nden ñamaande? Taban ɗo jaabawol ngol o wolaaka hadisi, kono ko ɗum ko o wii ɗon, ko jaabi, wii, "Mi yoɓay. Si yumma am faatike no ñawli no yoɓaali, lammari ko mi yoɓira ñamaande, mi yoɓay ñamaande." On tuma Nelaaɗo maaki, "Uqdullaha", yoɓe Allah ñamaale makko ɗen. "Fallahu ahaqqu bil wafa'i", ko Allah ɓuri handude e hunnaneede fodoore ko fodaa kon. Ɓay jooni, si tawi yumma ma ko goɗɗo fodunoo okkay mbuuɗi, hiɗa anndi ɗum. Yumma ma faatike, timminaali nden fodoore ɗon. Hiɗa mari moyen, hiɗa anndi a timminanayi yumma ma ka. E awa, ko Allah ɓuri handude e timminaneede ko fodaa kon. Idan yaw hajjana yumma ma. Fa dalla al hadithu, o hadis ɗo tindini, ala anna man mata, wonde on mo maayi, wa alayhi hajjun, tawa hajju no fawi mo, wajaba, waɗɗike, ala waladihi, e ɓiɓɓe makko ɓen, aw walihi ma, e jeyɓe mo ɓen, an yahujja anhu, nde ɓe hajjanta mo, nde ɓe hajjata lonto makko. Aw yujahhiza, ma ɓe prépara, ɓe hebla, man yahujju anhu, mo no hajjana mo. Min ra'si malil mayyiti, immorde e hoore jawdi mayɗo on. Si innama hoore jawdi mayɗo on, wiyama capital mayɗo on, ka faraid fi ndondiiji, ɓe inna min athuluthi wa min ra'sil mali. Ɓe inna ko yaltinte ka tataɓal, maa ko yaltintee ka hoore jawdi. Si innama ra'sul maal, ko tawata hay huunde taw ittaaka e jawdi ndin. No woodi ko tawata ko ittetee ko ka tataɓal jawdi makko. Wano wasiyeeji ɗin. So o wasiyinoke, o inni, "Si mi maayi, on ƴettay 30 millions, okkon kaari en. Ƴetton 50 millions, darnon juulirde nokku kaari, maa moƴƴintinnon huunde kaari." Ɗum ɗo ko wasiyee. Ɗum ɗo naa ka ra'sul maali ƴettetee. Jawdi ndin ko o acci ko ndaarete fecce, pecce tati fotayɗe. Tataɓere nden, ndaare ɗon ko wasiyii kon, est-ce que no heƴa ɗon? Si heƴii ɗon, ko ɗon yaltintee. Si heƴaali ɗon, ko beru ko heƴi ɗon woo, ko ɗon ɓiƴetee, ɗuytindiree ɗon haa ittee ɗon, naa ɗon feƴƴataake ɗon, yaha e ɗeya pecce ɗiɗi. Ɗeya pecce ɗiɗi, ko ɗen ɗon ra'sul maali on. Ɗen ɗon, ko honɗum yaltintee ɗon? Ko si tawii fere kasange makko on e surrugol makko ngol no waɗi fereeji, asooɓe gabru ko yoɓetee ɗum, rondotooɓe ko yoɓetee ɗum, déplacement ji ko yoɓetee ɗum, kasange e hoore muɗum e lootooɓe, waɗooɓe ni e wattooɓe ni, ɗum fof ko yoɓetee ɗum, ɗin fereeji ɗon ko ɗin attee taw itteede. Si feƴƴii e ɗin ɗon, adduyunu muta'alliqa bi ayni tarika. Si tawii hara himo ñawlinoo ñamaale, waɗoy, tiginoy jawdi makko, tawa ko o tiginoy, o accoy e junngo mo o ñawli on kon, no ɗuuɗi ɓuri ko o ñawli kon. Ko yo itte e ɗeɗa ka pecce ɗiɗi, ko ɗon ittetee yahe yoɓoye ñamande fii en hettu jawdi luttundi woni toon ndi. Masalan, o ñawlike 20 millions, o tigoyi oto mo 40, yeeyetee 40 millions. So maayi ɗon, ko en ƴettu e jawdi makko ndin 20 millions kisan, na ɓen jonne mo ñawlino on, hetten otowal ngal, puisque d'ailleurs e nder tarika on 20 millions no nder ton. Artiren ngal, ɓay ko 40 millions ngal yeeyete. Ɗum ɗon heeda ɗon. Si en gayni ɗum ɗon, adduyunul mursala, ñamaale ɗe tawata homondira e tiginde. Ɗen ɗo ñamaale no fecci pecce ɗiɗi. Ñamaale ɗe o ñawli Allah e ñamaale ɗe o ñawli yimɓe. No jeya ñamaale ɗe o ñawli Allah ɗen, wano hajju ngun ni, si tawi o hajjaano, o heɓino moyen, sartiji ɗi fof timmi, o haami ɗon haa o maayi. Ɗum koye ñamaande Allah. Maa haray mo fodunoo e o waɗay huunde kaari jawdi makko, ɗum ɗon kadi ko ñamaande. Maa hara kaffaara no fawinoo mo, ittanteeɗo jawdi, wano ñammingo miskinɓe 60, o waɗaano. Ɗum kadi koye ñamaale Allah ɗen jeya. Tawde noon ñamaale yimɓe ɓen, mo jogani oɗa 2 millions, oɗa 5 millions, oɗa ɗuma, ɗum ɗon itte haa gayne. Ko ɗum, ko luttoy ɗon wo, ko ɗum ɗon ronooɓe ɓen arata rona. Ko ɗum ɗon hara ronooɓe ɓen, ko ɗum ɗon hara ɓe jeyi. Si luttaali hay fuy, o wiyanoo ka yo ɗaɓɓan ɓe jawdi. Ko yo ɗaɓɓan hoore mum. O wi'i, kama yajibu, wano waɗɗori, ala waliyihi, e hoore waliyu makko on, qada'u duyunihi, yoɓugol ñamaale makko ɗen. Wano waɗɗori waliyu makko on yoɓugol ñamaale makko ɗen, si no itta taw ka jawle makko, ko noon kadi waɗɗori waliyu on yo ittu ka jawdi ɗon ko e fere ko o hajjirani. Ko masala.